Li, Amadou Alhaji Li, Buso Kage, Toroɓe, gorko mo Ndulumaaji, Funeeɓe, golle kam e darnde ma njooɗi, peewi, waktuuji 10 ɓili hojomaaji 14 tenngore ngo ɗo e laamorgo leydi men Senegal ɗin waktuuji teskama toon to dingiral yiɗɓe Ceerno Jalaluddin Ba. Waktuuji 10 ɓili hojomaaji 15 tenngore ngo toon to wuro meɗen wiyeteengo Sinthiou Dialigel. En calminangal ɓesngu Sinthiou Dialigel naaɓe to mbawi jokkaɗi jokli nayi windere, kono mbeɗa ñaago Joomiraaɗo subhanahu wa taala pulago wa jokkaɗi jokli nayi windere. Yato moni kala finino coftale cellal ɓaɗu ɓe pinini bukkunore kafe tuba ɓe ɓe tawi ɓe ɓe kinkiliba ɓe ɓe Alhaji Samba Puleje moni kala en yiɗino Joomiraaɗo subhanahu wa taala waɗiran maɗa sabbi walla ɗa habbi kabruje ɗemgal Pulaar. Caggal nde gonɗen e ndu leru wiyetendu setto balɗe muɗum 24 tenngore ngu hittande 2021, ina hawri e lewru nayi kono ina hawri e ñalande hoore birɓe mbiya samedi ɓe to mbiya set e moni kala en famirta. Kono mbeɗa ñaago Joomiraaɗo subhanahu wa taala e humpito mon no tawro mon jam cellele kisale yajende. Caggal nde jaɓɗon mbaɗɗon Alhaji Samba Yaare ke tan caggal dille e dirali ɓuƴo ɓuƴo e ɓuƴade e ɗum noon de. Wasa tawde mon en ha mbawen yettoyade to paɗen basiraji gardidi kabaruji men holto puɗɗoɗen. Ceerno Alhaji Amadou Tidiani Ba Khalifa tedduɗo Medina Gounass omo tawe toon to wuro men teddugo Medina Gounass. Hippo ɓila bejjita holto jaɓanta Dakar mo Medina Gounass hidde hen ko balɗe 28 wadde mbattan hakkillaji moɗon. Caggal ine teskade so tawi juulama ko balɗe jeenayi pet poti hen fawade. Wona kirndol Dakar oɗo saɗon hen hewɓe de ɗum koko majji ɗumen caggal teskade wonde e lewru korka ha juji e hewde. Kono paame Dakar mo Medina Gounass heddi hen ko balɗe 28 tenngore ngu so tawi juulama so gena bajo ñaawi, ko balɗe jeenayi e pawto hen wona kirndol Dakar mo Medina Gounass wadde yo Allah tawnu men. Hippo ɓila bejjita holto jaɓanta yaɓanna toon to diwan mo Kaolack. Eyi caggal kayde ɗeɗo dognoɓe wiyete Alhaji Samba moto Jakarta nde ɓe goytino caɗele maɓɓe nde ɓe kuccodiri e hoorejo leydi Sénégal hollitama de ha on wi kopareje ɗe jalti hollitama de gouverneur gontono on wi nan e trésor hollitama de sa yi kalis o ha joni o hokkaka joomen Jakartaji ɓe kawrano e konngol ijam holko saabi jappuno fo hetta demi firami faccira ha mba famde e kettuki to banggue noppi maɗa. Ha caggal nde ɓeɗo de mbi jiiɗi ko hokkede ko moto taw noon waɗi ko koyɗe tati. Eyi, i jam oto yon moto kono mbakon koyɗe tati kamɓe de ko ɗum ɗo ɓe mbaɗɗo ɗaɓɓade ngam wawde heɓde ɗiɗon taskiji moto kono hollitama ɗum newnaki ɗum no saabi de ha joni koporeje ɗe nan e joƴade. Hippo ɓila mbejjita holto jaɓanta yaɓanna toon to diwan mbo Sinthiane Koundara. Eyi, gon tawte ko toon to diwan mbo Kolda, eyi, walla woɗɗani Medina Gounass. Hollitama de kamɓe nde ɓe kolliti cattiraɗo gonɗi ina foti ɓiƴo kamɓe taw teɓe toon to diwan mbo Sinthiane Koundara. Holko woni mette maɓɓe caggal nde aɓe kolliti ñawa safro wona hunde wemde e wuro wiyetengo Sinthiane Koundara, kono kadi yiide galas ko hunde sattude wadda ɓeɗen mbaɗa e rago e laamu leydi min no Sénégal nde wawata ka toppitade gueɗe maɓɓe kewɗe oɗo sade aɓe ngakkira kamɓe taw teɓe toon to diwan mbo Sinthiane Koundara. Hippo ɓila bejjita holto jaɓanta askidaji ina teskade e hewde e lawol, tawi imiɗa kon nder lamorgo leydi men Sénégal aɗa yaɓan toon to diwan mbo Tambacounda hollitama de askidaji ina teska e lawol hanki yimɓe ɓe mbiyatno de ko tali woni moƴƴani walla laabi ɗi gonno godani hande noon laabi ɗi ina godi kono ina teskade ha joni askidaji ɗi e ɓeydade ɓeɗo de ina mbiya ko sofre ɓe mbatti nandude hen ko ala hen woni ya dogdu gona kadi wiide ya haal kumba a WhatsApp dogde e gañade teppere muɗum a yadata. Hippo ɓila bejjita holto jaɓanta Aminata Touré walla mbiyen Mimi Touré. Eyi, o arti de e ko hoorejo leydi Sénégal haalno ko caggal o wima walla sukaɓe dengue on kanko Aminata Touré, Mimi Touré o haali de o wi ɗum noon de ko haala janɗo e seren kono kay poɗɗa kay wallude koɓe liggiyaji mumen boni mbawata heɓɓitade ɓeɗo no ɓen kadi mbawa ƴettude liggotoɓe kono so tawi joni a wi ɓeɗo no a wallani ɓeɗo mbiɗa kadi ko aɗa waɗa créé woɓɓe ɗum noon de ko haala janɗo e seren ɗum wona hunde ne wiide wona enen kali haali ko Aminata Touré le mbiyen Mimi Touré. Hippo ɓila bejjita holto jaɓanta hanki ndelam kubo jam ngakkino ɗo yoga e werlaji hanki kiri ko yirlade to mbawata yarnude werlaji mumen woni wadde hen essence walla gasoil kono woni no hunde sattude e mabɓe. Caggal teska ɓe liggotono men hanki ɓe ñalduno koye hofgo juuɗe woytade mette e caɗele mabɓe. Ɓe mbino noon ko balle tati kono hollitama nde caggal kala ko jiiɗa ko yewtere gaynata nde ɓe jewtira ɓe pamodirama oɗo sade paati e golle konde ina teska oɗo sade yogani e gasuji mankude e nder lamorgo leydi men Sénégal. Ijjam ala ko saabi ɗum so wona fitinaji ɓennude ko bonnuɗen ko kala ma artu e nder koye meɗen. Heppo ɓila mbejjita holto jaɓanta dilloɓe walla mbiyen e dilloɓe e ngal ɗo meccal biyetengal safara. E caggal ɗon nde teskade ko cellal woni afungal caggal nde teskade yoga e diwnuji ene cohli safroɓe ngana won safroɓe fonnoɓe itte ɗo e nder lamorgo leydi men Sénégal ngam nawe tun to diwan mo Kolda kono holtama de ɓe cali ha ɓe pali ɓe ndimmini bala ɓe mbi ɓe jahani toon ijam ko saabi e cikkuɓe noon so tawi an ka docteur walla ka homme de tenue, kala to laamu nawma aɗa foti yaade kono holtama de kamɓe koɓe saliɓe haɓe pali ina gasa wonde noon wona ko fawa e balabe maɓɓe walla noon ɓe ndiwe e ngal ɗon e meccal caggal de nde ɓe cuɓano aɓe poti yaade toon to diwan mo Casamance kono ɓe mbide koɓe jahani toon hande ɓe jahani janngo kamɓe dilloɓe e safara. Heppo ɓila beccita holto jaɓanta sukara korka. Est ce que wattaka ni e sunna e farilla e korka jiɗɗa wiide caggal teskade oɗo sa heed hewɓe koko nattuɓe ɗan caggal nde rewɓe mumen mbi so tawi a dani sukara Israel walla sukara korka e ko nandi hen ina gasa wonde hakkude men natta welde ɗum no saabi hen hewɓe de e ñamloyade rokkude rewɓe mumen ngam yidde ko weltini ɗumen e kono wona mbako men woni hen rewɓe kadi hollitama de ɓe batti ko fompodirde moro ko morimi cukuli potani adana ko rostu hoore e jagguerguel. Eyyi, kono de onon pulaar en koɓe mbiɗo caggal e teska noon tawi oɗo woni ko e galle kanko e addini e sim kanko nde wiyata ko maw heɓa hayso gorko makko jokaki ene gaso wonde waɗa caɗele wadde noon ine teska de hono sa sukara korka bodudde a dewle a kewɗe hippo ɓila bejjita holto jaɓanta jeereji leydi Sénégal walla mbiyen e lamorgo leydi men Sénégal jogay e jeereji oɗo saade puɗɗima yaltinde jeyguji mumen e fawde takko tali e ɓaŋŋinde hano hannirta nene ustude coggu ko wayno jeere Asane Mazengue e ko nandi hen holtama nde oɗo saade ɓe luwi ko o misikaji ñalla yimde e gulali aɓe poppa mbiya gaare wantere ine wiiɓe gaare codde holtama nde waɗa oɗo saade jeereji nder lamorgo leydi men Sénégal ine teskade e fuɗɗude Humbay e Mbumbay. Hippo ɓila bejjita holto jaɓanta yaɓan toon to o diwan mo o Boyguel Bamba. Eyyi, Boyguel Bamba kamɓe nde aɓe ngakkira ko heewi kamɓe taw teɓe toon to diwan mo Boyguel Bamba aɓe cohli gueɗe tati kato jinaɗe ko wayno ndiyam lawol e ñawa safro wona hunde wiyande toon to wuuro wiyetego Boyguel Bamba wadde ɓe kolliti cattiraɗo gonɗi ina fotti ɓinguel law. Hippo ɓila bejjita holto jaɓanta holto o jaɓanta yaɓana toon to diwan mo o Saloum ko jiiɗa wiide caggal ɗon nde ɓeɗo remannoɓe soble kamɓe nde walla pompitar ɓe kolliti kala ko ɓe jeeyi feccere nde boni ko e juuɗe mabɓe waɗa ɓe mbaɗ e rago e laamu leydi men Sénégal kala ko rewa rema ndimo ceeɗu na tawa ine wawi moftede hay sinno oɗo saaha heɓani yeyede tawa wawa wasde bonɗe e juuɗe mabɓe. Hippo ɓila bejjita holto jaɓanta yeyoɓe Alhaji Samba Dana oɗo saade aɓe puɗɗi hen yitade koye mabɓe ngal ɗon meccal saabu enen kewi yiide so tawi ɓeɗo waɗoɓe ko wiyete Alhaji Samba Bisab e ko warko oɗo saade ina teska kamɓe yeyoɓe Dana ɓe aɓe jitti hen koye mabɓe e ngal ɗon meccal. Hippo ɓila bejjita holton jaɓanta basiraje yaɓanna toon to o diwan yaɓanna toon to diwan mbo o Kédougou holko jiɗa wiide kamɓe de ɓe kolliti cattiraɗo gonɗi ina foti ɓiɗi kamɓe taw teɓe toon to diwan mbo Kédougou caggal ɗon de aɓe nana horejo leydi Sénégal ina yiɗi wadde courant nangue woni courant solaire waɗi ina teska ɗiɗon nokkuji kaaƴe aɓe kato jini e wallede e kala e saaha. Hippo ɓila bejjita holto jaɓanta yaɓana toon to diwan mo Tambacounda ɓeɗo de yeyoɓe ko wayno Alhaji Samba tafiyaji e musuwaruji oɗo saade aɓe puɗɗi hen yitade koye mabɓe e ngal ɗon meccal caggal noon nde teskade ko nguleki cattoke. Hippo ɓila bejjita holton jaɓanta basiraji tayoreɓe eyi woni taƴa kola walla taƴa ñoota holitama de kamɓe de kamɓe tayoreɓe oɗo saade aɓene puɗɗi hitade koye mabɓe e ngal ɗon no meccal caggal de ko julde tinda eɗen gandi so yi ha woni balɗe 10 keddi e julde kamɓe tayoreɓe hewɓe woni anduɓe koye mumen ɓe noon aɓe kewi aridi koɓe ƴettata caggal ina gasa wonde yimɓe kala cohlita e waktu goto taw noon wawa gasde kadi aɓe gandi hen saahaji de courant coupure muɗum ina teska no saabi de kamɓe dilloɓe ngal ɗo meccal woni tayoragal walla ñotoɓe holitama de oɗo saha aɓe jiiti hen koye mabɓe kono noon woni hen noon tayoreɓe ɓe ganda koye mumen kala ko gaari koko ƴettata so tawi waktu o yonti ɓen gaari kadi ɓe wonta suuɗade wadde neɗɗo noon yo ƴettu tan ko wawi anda wawa ñamde ko wona arsugo muɗum. Hippo ɓila beccita holto jaɓanta ngal ɗo meccal hanki teskano hen de ko rewɓe kono hande de worɓe coomima hen holngal meccal ngal jiɗɗa sifade jappo nofre hetta demi fira mi faccira ha mba famde kettuki to banggue noppi woni meccal taw noon ko desinde puddi e koyɗe hanki de ko kol ɗakkiteno e koyɗe desinde ŋeñe ha yooɗa puuɗa mbaɗa hen maña kono hande de Allah e rewɓe yidde foftere ɓe goppi ngal ɗo no meccal oɗo saade ko desinde koye men ina teska noon ɗo e nder lamorgo leydi men Sénégal so tawi a yeehi Niit, ko wayno marché Zingué, marché Boubès, ha toon to diwan mo Jeere HLM, tawata ko worɓe ina ndesinana rewɓe ijjam ina dagi walla dagaki mi anda de, kono noon tawi yeehi kore hande, ngal ɗon meccal ɓuuri wawde teske hen ko worɓe, kañumen ndesinanta rewɓe kala noon e fannu e to jiɗɗa e terɗe ma ɓe ngamata memde e desinande ɓe ke an a rokkiɓe nde ɗon yamirode ngal ɗon meccal gorko ina foti meccude ngal walla ala fotani meccude ngal, kono de ina teska oɗo sahadi se tawi a yeehi e jeereji he, a tawata waɗoɓe tantas woni ɓeydoɓe xef woni leeɓi guite ɓeydoɓe ko worɓe. Desinoɓe rewɓe e kala to jiɗɗa e terɗe e ɓandu maɗa ɗum ko worɓe teska ngal ɗon meccal, te e mbaɗa tan ko caaleje takko tawi ɗo ɓe cuuɗaki hen ni wadde ngal ɗon meccal de ina teska hanki ko meccal rewɓe wonno kono hande worɓe ɓuuri hen sembude. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe, hande woni hande janggo heddo e cindol yewtere moɗon Jimi Pulaar e Fakira, taw hakkude moɗon e basiraji Alhamdulillah Ceerno Jalaluddin, taw koye haalirde moon Safina FM 98, 18 heures ha 20 heures, so hawri e welel gueɗo, yo gueɗo bajjotoɗo men, dokkoɗo men noppi e hakkillaji e hettade. Ja noon Jimi Pulaar laaɓɗo ceer e Fakira muɗum. Kono kadi ha joni, de fedde wiyetede fedde yiɗɗo Ceerno Jalaluddin, eɗen gandi ko fedde joguinde yiyande e fandare hano hannde ni. Wadde so tawi oɗon keeɓa kabaruji e moɗon humpito e ɗemgal Pulaar, jetton Allah, jetton fedde yiɗɗo Ceerno Jalaluddin, juuɗe maɓɓe nen hen hano hannirta ni ene. Kono ha joni fedde yiɗɗo Ceerno Jalaluddin jogui ko yidde e fandare hano hannirta ni wadde nde jokki uddidde baafe e jaɓɓade kala jiɗɗo jokkade fedde yiɗɓe Ceerno Jalaluddin. So tawi jokkima e numéro jaado e humpito mon e ɗemgal Pulaar ma heɓen ko laaɓi so hawre welel gueɗo. Kono wadde so tawi on mbawi heɓde humpito mon kala e saaha to banggue hippo ɓila bejjita, jetton Allah, jetton fedde yiɗɓe Ceerno Mamadou Jalaluddin, saabu guila hanki nde ɓe nangui ɓe goppani. Wadde so tawi hunde ɓooyi juuti, Allah ine wela, kono gonga in tawa on jarama e kettuki.